fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro moolo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sincana gourdiuma to darou salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno mouhamadou mo ceerno amane nene to kay haydi ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mamma sireyba to modderna ha to galle makko samasa killinkara kayɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi ɗi janoɗo leydi janoɗo to capital janoɗo to wuuro wiyetego Manama capital lamɓo ka leydi Bahrain tawtoriyede sommet ligue arabe liga arabo o arti aseta hanki o e nder nakshota lamorgo leydi makko to leydi Sénégal général Jean Baptiste Tine jaagogal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o waɗi visite makko surprise jamma hanki o e nder yoga e booli e leeɗe tawteɗe to gueƴuwaji to leydi Mali madame Dembélé Madina Sissoko kañum woni ministre de transport mo leydi kañum woni ministre transport mo leydi Mali o siifi kayit tigui yamirore woni autorisation yamirde kay compagnie laaɗe diwoje ka Burkina Faso biteɗo tigui taw ko compagnie biteɗo Kangala Air Express nde wattata lumbade e duule kayit dogde hayade hakkude kayifade Bamako kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jafiri ma en jaa ha to leydi Israël to leydi Palestine to leydi Iran to leydi Irak to Ukraine ha to Slovaquie ha to leydi Slovaquie bisimilla mon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji o wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare tv ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ganduɗo leɗɗe e bawɗo tigui ko fate lasfari ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ɓen wonduɓe kista fibrom dogam sitta koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje keeceje guloje ɓalli guloje keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safra ɓe rewɓe sattoraɓe ɓesgu e dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seedileji bahlidi koye mumen ha kabɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala sa jokkodiri makko joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wonde so jokkodiri so tawi ɗon mbaldoɗa balle tati tawata ka wi alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji tawatneɗo jillu mum to France caggal nde o yitoda ka Madina Gounass o mandina kiline makko e oɗo saaha joni o waɗi jilluɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo to legal 6e hakkude Robin 4 e Robin 5 saragaraji setarnaji ɗo kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko leydi France ko numéro makko WhatsApp so tawi a waɗi 00336 04 04 66 27 ma hemmo hano hannirta ni
ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji base makko tawateɗo to Dakar ene golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo noon gam hoybitinande wonande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal o waɗi base makko ɗon to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala jiɗɗo leɗɗe jiɗɗo jokkodirde e makko so tawi a jokkodiri e ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɓe oɗo saaha joni to Dagana ma heɓ tigui leɗɗe ma ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. Hayo bela yo mi dañi bela mi hirnana bela yo mi joftay bela ha yo bela mi dañi bela ko docteur Djiby Sow e dow mon le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiira cirol docteur Djiby Sow ene safra ɓen wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita infection rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala docteur Djiby Sow ene safra ɓen wonduɓe soppisa ustoraɓe goragu jippiɓe leecce e yawɓe yitade koyemumen kala le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safra ɓen wonduɓe asmo wonduɓe ɗojo duumiɗo wonduɓe keeceje musoje koyɗe guloje kayɗe musoje kala so tawi a jokkodiri e docteur Djiby Sow le grand guérisseur joni joni mbiya alhamdulillah le grand guérisseur ene safra ɓen wonduɓe sukara wonduɓe tension e cholestérol kala le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene andina dendagal kilneɓe mum e oɗo saaha joni caggal nde ummi to Dakar lamorgo leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to wuuro men Goudiri to wuuro men Goudiri so tawi a rewi e lawol yaltirde wuuro Goudira faade Tamba so tawi a ɓenni pont o seeɗa banggue ma ñaamo ma yi galle goto terrasse ene waɗa karajo boulaji ko ɗon tigui le grand guérisseur tawete kala jiɗɗo jokkodirde ɗo grand guérisseur docteur Djiby Sow mbatta ko 00 223 70 85 72 47 ko numéro WhatsApp walla kadi mbaɗa 00 221 77 244 92 81 ko numéro WhatsApp le grand guérisseur kadi ne heeɓe 00 221 78 353 28 92 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiituɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a ittat ko jamiroɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68
11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓoltan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo 19 lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi aletta sappo lewru humtorandu hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyya habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon eɗen dutta duwaw faade dendagal julɓe kala ha tengti noon e galle ceerno Amadou mo ceerno galle ceerno Mouhamadou mo ceerno Amanere e galle mo Amanene e galle ceerno Amadou Tijane Alpha Mamadou Siley Ba to kay haydi nuldunoɓe kay délégation ngaji men timmudi toon to Likseyba gorgol yettinoyde duwawuji kay caggal jaltugol aduna jinnaɓe men hono biyetenoɗo Jariyata Alpha Sy neni men e wondude e kay men biyetenoɗo kan Aliou Seynou Yero Baba gonnoɗo joom wuro Likseyba e badiragel men biyetenoɗo kay Marjana Alpha Oumar Sy dow inde khalifa wuro ngo hono ceerno Oumar Alpha Sy en dutti duwawuji men faade dendagal julɓe kala faade mabɓe faade dendagal julɓe kala gila noddunoɓe ha e arnoɓe e kadi duwnoɓe e réseau sociaux ji kala onon kala on jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe mon allahumma amina habruji men demgal pulara to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kanko kadi woni hoorejo fedde Union africaine o arti aseta hanki o e nder Nouakchott lamorgo leydi makko ummiri noon ko wuro ummiri noon koto Medina ko janoɗo noon waɗude umra makko caggal kay nde ummi noon batu taw ko sommet ordinaire de ligue arabe joɗinongo tigui to wuro witengo manama noon kañuma woni lamorgo leydi Bahreyni o yahano goto noon omo yaduno e cité timmuɗo no fewi e nder ɓen ɓe o yaadu noon tawe hen docteur Mariama Mintouda ko joom suudu hoorejo leydi ndi woni la première dame wondude Mokhtar Wula Dieye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république hoddude Mohamed Salema Wul Marzouga jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères e wondude El Hassan Wula Dieye on noon ko kañum woni représentant permanent woni joɗaniɗo leydi Mauritanie e nder ndeɗo fedde witende ligue arabe wondude Ahmed Wul Baba Ahmed Wul Ba kañum woni conseiller à la présidence wondude Sidi Mohamed Zafara on ko chargé de mission to présidence to wondude Ezibi Wul Mohamed Mahmoud on ko conseiller à la présidence wondude Ehsan Wula Ahmed on ko directeur général protocole d'état ko oɗo sete woni ɓe horejo leydi ndi yaduno toon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to wuro witengo Vulania wuro Vulania noon ko wuro tawatengo e nder région de Hoddela Harbi walla nder Hoddela Harbi ngo basi noon wuro ngo noon basi koye muqadda de Kobini koye noon ngo waɗɗani keerola hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali wuro ngo noon dilli no feewi kay e nder darorde yontere nde kay wuro ngo dilli no feewi gila kay to mairie wuro ngo ha yimɓe wuro ngo e guure taariɗe kala kamɓe kala ɓe kolliri mbaɗi dillal mawde no feewi hollirde mette mabɓe kamɓe kala noon ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe e mbaɗi moɓodiral mabɓe e yidde kay taw kadi ɓe kollira pankaruji hollirde kay wonde ɓe jaadani ɓe jaɓani
ko won biyeteɗo kanto hono gonno chef de poste de santé woni docteur am gardiɗo dispensaire wuro mabɓe ngo affecté ɓe mbi noon ko tati memata jeegom hay kay loppete ɓe jaɓani ko docteur mabɓe o ine facté ɗon en nawe banggue goɗɗo docteur mabɓe o noon ene wiye wiyete tigui ko Ali Bocara Wagne noon fodde duuɓi nogas e nayyi koto e nder Vulaniya ko nder ngoɗon wuuro e suudu safrirde he ko hen tigui o golloto ko tigui o gollo ko hen tigui o golloto ko cafro noon jiiɗaɗo laaɓɗo reedu disponible e kala saaha jiɗɗo golle mum jiiɗaɗo korsinaɗo e nder Vulaniya e ko taari ɗum kala ko kanko dari kadi ha dispensaire Vulaniya o wonti dispensaire de référence woni tigui kala kay dafaɗo e diwan hen so tawi yettaki dispensaire o ɓena rafaɓe ɓe cellani eɓe celloraka kala kamne foof yiiɗi ko yettade oɗon dispensaire Vulani noon en tawe capanɗe 4 kilométre hakkude mum e ñorode hakkude mum e wuuro ñorodi Mali ko neɗɗo kanko noon ko neɗɗo ko hollirama noon ko neɗɗo dawrugol goɗo e diwan kañum tigui yinno ittudemo ɗon ha waɗi kay waddi hen ha tampi caggal ɗum woodi ko takkimo nde noon ha kay drasa waɗimo kay convoqué taw ko yamirore ministére de la santé nden noon médecin chef commune hewɓe wondu e hewɓe wodɓe nde nani ɗum kay ɓe mbawi notitade hen namdade kadi humpitade haaɓe gandi tigui ko fawa e makko kala wona hunde wonde ko ɗon tigui caggal nde mairie walla maire o nani ɗeɗon dille kañumne woni noddi conseil tigui noddi komi convoqué tigui conseil municipal mum haalniɓe kay haala ka o waɗi noon e rango fade mabɓe kamɓe conseiller ji ɗi kala gollotoɓe mairie ndi e dendagal ɓesgu leydi ndi wuuro ngo kala kamɓe kala ndeɓe dartono doole mabɓe ponno ɓe mbaɗa tigui seppoji mabɓe salade kay ko oɗo docteur taw ko docteur cafro wuuro mabɓe ngo yalta wuuro ngo saabu ɓe gandi kay so yeehi hebde hono makko wona hunde wemde oɗo monsieur Ali Bocara Wagne noon ina jiiya tigui kadi e fonctionnaire uji mantinaɓe golle mumen saabu kay hay fedde indépendance ɓennuɗo ɗo e fonctionnaire uji waɗanoɓe décoré won yidde golle mumen omo jeeyno e ɓeɗon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal e mbadi kay yidde ɓeydude ko fati en nden ka e kisal e nder Dakar jagolgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati gueɗe nder leydi e jaccinagol lam woni ministre de l'intérieur hono biteɗo général Jean Baptiste Tine o waɗi visite makko jamma e nder jamma taw ko tuggi kay 22h45 woni 10h45 jamma ha yetti minuit omo wuubo tigui emo visite jamma e nder legal Guédiawaye kanko noon e nder visite he noon teska e nder visite he noon ko yidde kay e nder visite e yoga e nokkuji kay taw ko ɓurɗi teskede hewde kay bandiyagal ko to Guédiawaye ko ɗin nokkuji woni to yilli o yettima noon jamma hanki o to commissariat de Caen Yoff o yettima kadi to beddaji Liberté 6 o rewi to lawol bitengol VDN 3 o yeehi tigui ha to wite Gadaye o yeehi to rond point Malibou ha to rond point Canada ha to commissariat central de Guédiawaye jillu ngu noon holliri tigui wonde kay o tawi tigui wonde agent ji de sécurité woni dadiɓe nene dari doole mumen ponno gam kay teskinde nden ka e kisal e nder Dakar lamorgo leydi ndi nden noon o jofni visite makko o holliri tigui ma o ɓeydu matériel taw ko matériel logistique wonande kay policier ji waloɓe darade kay jamma ha weta gam rende wuuro ngo e nder visite he noon général Jean Baptiste Tine omo yaaduno e biteɗo Seydou Bocara Yagge on ko directeur général de la police wondude commissaire divisionnaire Ibrahima Diop kañum woni directeur de la sécurité publique woni DSP wondude commissaire principal Daouda Badiane kañum woni chef de service du commissariat central de Guédiawaye e dadiɓe jeeyaɓe e groupe opérationnel de Dakar e dadiɓe ɓe hinde corps urbain ɓeɗo kala o yaadino men e nder jillu he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall gonnoɗo hoorejo gendi Sénégal e cuddiɗo makko Mariam Faye Sall ina tawetno aljuma ɓennuɗo sappo en tawetno tigui aljuma ɓennuɗo to sappo e jeetati ñalawma sappo e jeetati duujal to université walla mbiyan aseta hanki o to université Fordham mo New York to dawlaci dentude Amérique addunoɓe to noon ko tawtorede kay ƴettugol diplôme ɓiyiɓe tawni seedantagal ɓiyiɓe biteɗo Ibrahima Sall noon
heɓi diplôme muɗum e nder oɗona université biteɗo université tigi biteɗo université Fordham mo New York cérémonie noon waɗi tigi koye nder campus université o étudiant ji kewɗi e jinnaɓe mumen e sehilaɓe mumen tawtorama cérémonie o kono ko ɓuuri mantinade hen ko hoorejo leydi ndi gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono président Macky Sall e bintu guru mum woni Mariama Faye Sall wonde kay eɗen mbiya tan hono Ibrahima Sall keɓɗo diplôme o nde jogorto jaam ɓooya naftorade diplôme mum kadi ɓooya naftirde e leydi mum e leñol mum ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal waɗino jillu mum to Popenguine ko ngol ɗon noon woni lawol gadnol ko noma président faade joni kay komo waɗa jillu makko woni voyage mo ɗanno tawa o yaadi koye goto e suddiɓe makko o yaadi noon koye biteɗo Hapsa Faye ko Sénégal diida noon Faye joni ko Bassirou Diomaye Faye woni président gadono kay nawliɗo joguiɗo rewɓe ɗiɗo ko ɗum waɗi noon hewɓe e oɗo saaha joni nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala ko ronkuɓe andude kay hakkude ɓeɗo rewɓe ɗiɗo woni hen gonɗo premiére dame so tawi ko jeewo walla tawi ko lembel o rewɓe ɗiɗo ɓe kala noon rewɓe ɗiɗo ɓe kala noon e oɗo debbo gadano mbiɗen ene wiye Hapsa Faye goɗɗo o noon ɗiɗaɓo o wiyete tigui ko Marie Faye debbo ɗiɗaɓo ne wiye Marie Faye loi leydi Sénégal noon waɗani tigui rekkoni officiel ko fati premiére dame koye aada tan premiére dame waɗa rekkoni nder leydi Sénégal so Bassirou Diomaye Faye noon so welama tigui somo ɗanno omo wawi suɓade suddiɓe ɗiɗo mo wela foof o nangga e junggo mum o yaada e mum so welama kadi mo wawi lombade hakkude o nangga e juuɗe ɗiɗi ɓe kala o yaada e mumen loi tigui ene rokkirimo ɗum aset hanki noon jamma sanga 21h o ari cérémonie taw ko mariala de Popenguine e nder département mo Mbour région de Thiès o ari toon mbiɗen komo arde Hapsa Faye ko cérémonie noon mawɗo wonande kay catholique Sénégal naaɓe kay ko toon ɓe jahata hijjoɗe mabɓe kala hitande kamɓe ɓen witeɓe tigui catholique en Hapsa Faye noon ko chrétien wonno o arti noon o addi ko chrétien o wonno chrétien o wonno woni tigui ko Issa Yanke o wonno ko addi kay komo tuuba o arta e diine islam Hapsa ko arti kay komo arta tuuba mo arta e diine islam ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni e nder jonde jagorɗe joɗinoɗo ñande alarba 17 avril 2024 président Diomaye Faye hollirino tigui ɓoyata waɗa réforme woni tigui o fewnita justice leydi Sénégal o waɗa wayloji kewɗi e nder magistrature mo Sénégal guila nden noon koye golle mawɗe gona o yiiɗi tigui ko fewnidde e hessitinde justice mo leydi Sénégal ko ñande nogas jeetati lewru mai gonɗe ndu duujal concertation ngaji puɗɗoto ɗum noon fuɗɗoto koye mbadi koɓe mbiyata les assises nationales de la justice leydi ndi e mbadi kaya heblanade golle ɗe teskama tigui ɓena magistrat ji hewɓe noddama ñalawma hande o ne mbawa tigui joɗade jonde mumen to palais de justice kay gam heblanade ɗeɗon golle biteɗe les assises nationales de la justice ha joni habruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen madame Dembélé Madina Sissoko kañum woni ministére des transports et des infrastructures mo leydi Mali o siifi kayit noon ko mo yamirte kay kayit kay yamirore woni tigui kayit taw kadi ko lundiɗo loi leydi ndi sifande nde noon ko rokkude autorisation woni rokkude yamirore honande kay compagnie laaɗi diwoje ɗe leydi Burkina Faso taw ko compagnie biteɗo Kangala Air Express Burkina yo wattu kay lumbade e duule leydi Mali ine waɗa kay yangarta hakkude Bamako e Haye loi mo leydi Mali noon rokkuno tigui yamirno kay ko ala lana wawa ko wadde lumbade kay e nder hakkude gure e nder leydi Mali kay so wona taw compagnie Air Mali kañum tan jonnogino fartange kay wadde ɗiɗon leydi Kangala Air noon Burkina watti tigui waɗi vol mum gadano taw ko vol inaugural hakkude Bamako fayi Haye liaison noon yangarta e nder leydi he mbiɗen ko compagnie Ski Mali kañum waɗata tigui kañum he wadde ɗina yangarta ete compagnie kadi ene gollina fodde capanɗe jeeɗiɗo
jeeɗiɗo Sénégal naaɓe kadi Mali naaɓe fota camanɗe jeeɗiɗo Mali naaɓe compagnie ene gollin ɗum kadi eko waɗa e kala saaha ya garta ha e yoga e nokkuji to rewo leydi Mali tawi kadi wondani e bénéfice haydara ko yidde tan wadde kay juktude ɗiɗon nokkuji ha joni habruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali jabɓuɗen ko jaten ko roɓino kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama juura. En calmitima kadi Abouba, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kaɓudi men ɓurtimtude e Dongre Afrique 4e édition taw ko salon international ko fate livre toon to Abidjan ma uddirdema mum e yontere ndeɗo e ndeɗo hirade noon ɓen kadi ko joom defti hen windiyankoɓe ɓe maɓe gartu kadi e toɓɓere wonde taw kadi ko jogoram ɓe mbinon nde oɗo taw kadi ko titone nde heewade haalanede wona rendo kono e oɗo saaha maɓe guero e haalde ɗum haɓe mbawa kadi kono faccirde ɗum no hannirta ni yimɓe mbawa dañade honɗo famnoyiya e ɓen taw ko leyɗele tati taw kono nde Mali, Burkina Faso wonde e Niger ɓe mbawi kadi gastude liggey moɓe gonno e duñum ko ñande aljuma toon to ñaame wonde kay oɗo projet mabɓe moɓe mbaɗanno kay wawde kay nangodirde e koye mabɓe wadde ko nande confédération hakkude mabɓe taw ko ɗe leyɗele Sahel haɓe mbawa kadi wona jaɓɓudirde e woɗɗeɗe gueɗe ko fayi arde ɗum noon jonte garoje e ɗum noon taw aɓe mbawi kono luggorade ɗum e ɗeɗo leyɗele tati. Rwanda ñande aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru ndu goɗɗon ndu ɗum no dewi ko ɗon ko joƴƴinde kay kayitaji mum walla ɗereji mum to commission électorale ngam kay suɓade ɓen gartoɗo leydi ndi hani e ɓen taw ko saɗɗiyankoɓe e ɗum noon no ndiwo juɓɓudi noon e ɗum noon waɗoyta ko sappo e joyyi taw koto ko lewru juillet ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi Paul Kagame gadduɗo ko leydi ndi jiɗɗo kay artu wadde mandaɓe mo ɗiɗɗo ko on foof adi e joƴƴinde ɗereji mum toon to commission maɓɓe électoral to Afrique banggue worgo to ndi ko fatti e kadi sunguji taw kadi ko saɗɗiyankoɓe ene wayno formation hono politique o taw ko mo Afrique mo sud serani kadi wadde kay ɗin meeting ngaji men hayso tawi ni wori ɗi cuwa taw arde yettade taw ko ɗum waɗi oɗo taw ko MK wawi kay kono rindinde e yimɓe kewɓe toon to stade kono mabɓe Soweto ñande asatare sappo e jeetati lewru ndu goɗɗen ndu e wawi noon arde yimɓe hewɓe no fewi e ɗum noon e tawtorede e nde ɗo yewtere Jacob Zuma noon ko meɗon artade ene wayno hono leydi ndi kanko dey ene wayno ko kanko waɗi waylo ha noon e ANC woni landa mabɓe politique ha hande to Afrique Sud ene wayno kadi ko fate kadi kuɓɓam ene wayno ko ɗum ɓen mbaɗirta kono jewte woni politique hani e guddugol taw kadi ko central maɓɓe woni mawgol ko pawde e charbon mo komati e ɗum noon waɗi noon caɗele kewɗe no fewi hani addini hewɓe on joni woni koye e chômage ɗum waɗi noon ene wayno ɓeyɗo to kadi ko électron uji kaɗo landa ene kuuli haraɓe perdude kay e ɗiɗo wuteji o garoji saabu wasde kay ɗum wonɗe gueɗe nattude waade no wano toon to Tchad ene wayno dey e caggal kay nde oɗo kadi Mahamat Idriss Déby kañum adduno leydi ndi fot duuɓi tati de transition caggal ɗum ene wayno o yaɓini toon to leydi wono France ko addi sumno ngo ɗum noon caggal ɗum kadi o wawi kadi wono suɓede yo ardo leydi ndi caggal kay nde fooli ɓen ɓe waddanno kadi yidde lamto yidde lawade leydi ndi hawde capanɗe jeegoɓe e goho ɗum noon e daade ɗum noon addini noon wiide wonde e namde kay mate kay o jogorani kay waylude taw kadi ko sawru mbaggu o waɗanno ɓen leyɗele sahal ɓe mbaɗi ko nande Mali, Burkina Faso, Niger hani rumtade o leydi wona France ɗum noon ene jooɗa noon ene huula hade kay ɗum wahlade wonta kadi ɓe dumto leydi France hani e jokkodiral e mum e ko fatti leydi Tchad e leydi hono France ɗum noon ko hul mawɗi yimɓeɓe noon ene jogui hen har sawru mbaggu ngu wona waylade Ghali Abouba ko ɗum tonguɗen habruji men e Dongre Afrique ñalawma hande o
taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mboccu gorko mo sallo ngam weltare Yabo TV. donc kay mini ande kina tomi ko jahange heblo sukaɓe Afrika nde tawno jane ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede. Seydi Ndiaye Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi ko noon tigi Alassane Oumar Mbodj kalno uddi kabaruji men dongre Afrique kabaruji men joolam jabberi koto leydi Israël puɗɗorɗen Israël noon nana jokki kay bombardude banda de Gaza dow e less kala ko bomboje e obiji goni e jorade e mabɓe e nder cabinet noon e nder cabinet de guerre mo Israël cabinet de mo guerre mo Israël ene tawe hen inco kewɗo no fewi saabu kay biteɗo Beni Gandez ko rival woni tigui ɗaftodirannoɗo laamu e Ben Yamina Netanyahu on noon holliri so tawi kay renaki koko jogori démissionde hakkude ɗo kay e 8 juin lewru dartono ko ɗaminiɗo kay démissionde hollide kay mette mabɓe oɗo saaha joni no guerre o yaratni koninkoɓe leydi Israël noon bombardi aleda hande o subaka nokku goto taw ko nokku safrirdu fodde capantati e goho neɗɗo wasi hen pittali men ɓe bombardi noon ko hôpital tawateɗo to nokku biteɗo nokku biteɗo Nusayral waɗi kadi fodde yimɓe nogas barmuɓe hen bombardement kadi waɗi e galle goto famille Hassana e famen Hassana e waɗi toon bombardement waɗi toon on bombardement noon waɗɗani ka mo wuro witego Nusayrat koto leydi Iran paɗen hélicoptère galle lamorgo mo leydi Iran waɗi accident adeta hande o subaka sappo jeenayyi lewru mai accident o waɗi koto rewo ɓaƴƴo hirnague leydi ndi hoorejo leydi ndi noon hewɓe ne cikki kay omo wonno e nder hélicoptère he omo wiye Ibrahima Rais accident o noon waɗi kay koye nder province moɓe mbiyata Azerbaïjan oriental ɓe kaalade noon so tawi kay hoorejo leydi ndi so tawi daɗi hen walla ala ko wawi wonde foof ma en gartu hen koto leydi koto Ukraine paɗen koninkoɓe leydi Russie ina jokki tigui bombardoji mo wadde bombardement mumen to Ukraine ha tengti noon e nder région moɓe mbiyata Kharkiv aleda hande o ko yimɓe nayo mbasi pittali mumen e bombardement he jeetato waɗɓe kadi to yimɓe jeetato kadi waɗɓe mbarmi hen Kharkiv noon ko wuuro tawatego to banggue rewo ɓaƴƴo funnague leydi ndi kamɓe barmuɓe e waraɓe kala noon ko civil woni jambouri en to leydi Slovaquie paɗen docteur eɓe joguiɓe safaruji premier ministre Slovaquie pellanoɗo kay kene balɗe ɓendu ke wona balɗe 4 hande hono Robert Fico docteur eɓe makko noon kollori tigui wonde balɗe makko ine yeeso ɓe joguino kulhuli kewɗi no fewi ɓe kollori noon e oɗo saaha kay balɗe makko ne yeeso balɗe 4 joni noon ko woni ko ɓiili kay guila o fella o woni tigui ko juuɗe safruɓe e mbadi tigui taw ko urgence ɓe kolliri noon ha joni omo tampi sanne saabu kay o woni koko wiyete soin intensif koto leydi Irak paɗen uddeten to leydi Irak député ji leydi Irak noon joɗinoma jonde mumen yidde suɓade kay gonowo hoorejo mabɓe woni président du parlement kono noon ɓe donki melew kay wawde suɓade hoorejo mabɓe ko asada hanki o ɓe jooɗi noon tawa kadi ko ɗiɗo ɗaftodiranno poste o hen ɗiɗo kala noon hay goto mabɓe heɓani ko wiyete majorité ko ɗum saabi noon oɗo saaha ɓe mbawi tigui ɓe korima suɓade jogoɗɗo kay wonde hoorejo suudu ndu woni président du parlement mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide men to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba ruɓiɗo kabaruji men kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj kerti malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.